weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jawaldi to gurela cooga to ñaabina to mbaña to mbaña to dabbe to dabbana to ferella to haymedata to windinga to mbotto ko on takkusan juula ha to galle ceerno sileysi to mbahe ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno data to ñaabina ko on takkusan juula ha to galle ceerno kodda to mbaña ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi ndi o noddi délégation timmude no feewi e gardugol conseiller makko biteɗo nayni wuula nayni nde yettoyta duwawuji makko faade famille wuula boylina to leydi Sénégal maire mo Mbour mahi galle pattamle miijo to Bambey galle mo iniri galle étudiant on galle noon ko yidde haɓade kay ko fate dendagal caɗele kodki ƴeena étudiant ji Mbour naaɓe janggoɓe toon keɓata to leydi Mali min jaaha to wuuro wiyetego Kalana ko wuuro fulɓe waɗago jangu e nder leydi he waɗi mayɓe hewɓe barmuɓe hewɓe matériel kewɗo kadi bonnama hen kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Ukraine jeyana to leydi Pakistan to Liban kalene guerre hakkude Israël e Hamas bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalwal e danwal kala laabɗo reedu malaɗo wune nunɗuɗo sanne ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom ɗo gam siite rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala yanoɓe barogal ɓe seedineji bahlide koye mumen ha kabɓa koyeɗe musoje koyeɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi waɗa maldana o ɓurdata balɗe tati tawa a wi wen a wi alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra dendagal rafiji goragu kala ustoraɓe goragu jippiɓe leece e yawɓe yitade koye men woni éjaculation précoce sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mbiya alhamdulillah e on fannu omo jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi omo jogui leɗɗe ɗen ko muuɗeteɗe so tawi a muuɗi ɗum joni jiiya hoore maɗa en mbiyete ko meeɗi moosa omo jogui leɗɗe goɗɗe kadi ɗena uroto sa urima joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo kalaten omo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko téléphone ko 00336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum base makko to Dakar ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon ni wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum ko 00221 77 714 94 15 on numéro kadi ko woni numéro mabɓe weeva kañum kadi woni numéro mabɓe Orange Money ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum base makko to Nouakchott to leegal 6e sara hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Souleymane Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo golko mo melga wuuro jinneji ko laabɗo reedu malaɗo wune cafto rafiji kewɗi ɗi jiida cirol mbadden danɗo faade makko
an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo jiijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɓe jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a yittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare lamde no feewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranieru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine jeetati lewru siilo woni janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi altine nogas e joyi dewo jumadula dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawan yiiɗen to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou hono no mbirɗen e gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen aleta hanki Ahmed Wula Neyni ko kañum woni conseiller à la présidence de la République o yeehi dow inde hoolejo leydi Mauritanie taw kadi ko omo yaade sete timmude no feewi yettinoyde duwawuji makko faade famille e heela boylina to wuuro wiyetego Bireta caggal kay jaltugol aduna biyetenoɗo Mohamed Wula Boylina mennoɗo wonde ministre jagogal kalfinangal ko faate gueɗe nder leydi e jattingol laamu o wonino kadi hoolejo suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie wuuro Bireta noon ene tawe nder arrondissement administratif mo Diago e nder Mokata mo Kermesena ko toon o jeeno Yaqouba Wula Mohamed Wula Boylina joguinoɗo konngol famille on ñalawma holliri hen weltare mum mawde no feewi kay ɓe jetti ɓe jarni hoolejo leydi ndi e dendagal délégation mo neli o kala e ɓe duttiɓe duwaw kadi e ɗeɗo golle payɗiɗe no feewi de ɓe mbaɗi o holliri kadi wonde kay gila jinnaɗo o leeli e rafiiji mum gila to banggue safruji muɗum hande yalti aduna e wirde mum kala laamu Mauritanie ha tengti noon e Mohamed hono Cheikh la Ghazouani darde mum ene mantini hen Wula Neyni noon yahano goto ene yaduno toon e c'était timmude no feewi e nder ɓene tawe hen gouverneur mo Trarza wondude e préfet mo Kermesena wondude e maire mo Diago e responsable uji sécuritaire e administrative diwan o hewɓe no feewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni fedde union européenne ɓe kawri kay eɓe jaltina million ngaji jeenayyi e feccere woni 9,5 million taw ko halis euro e ɗum weccito e uguya temedde tati capanɗe jeetati million halis uguya e limore heserde e mbadi kay ɗoftude budget laamu leydi Mauritanie woni ko wiyete appui budgétaire au gouvernement mauritanien
fandare mabɓe noon ko ɗoftude laamu leydi Mauritanie ɗo ƴellitiri kay e fannuji guila e safruji ha e fannuji jangde e nder leydi he kala e baadi noon catal biyetengal SKP woni stratégie de croissance accélérée et de la prospérité partagée dans le secteur de l'éducation et de la santé jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fati économie et développement durable hono Abdel Salem Wula Saleh o wi tigui ngal ɗo ballal gala million ngaji jeenayyi e feccere taw ko haalisa euro paydungal no feewi holliri tigui ne tengtina cilagal e jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leydi Mauritanie e fedde union européenne ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen rafi rougeol woni thiame ina tawe e nder leydi Mauritanie service aji de santé tawateɓe to région de Tagan ɓe kolliri tigui ɓe jiiti capantati e goho neɗɗo wonduɓe e oɗon rafi thiame e nder diwan he ina tawe hen noon tawateɓe e nder commune mo Tamrout e naaji e nder mo garɗa mo en beyka hay goto noon ɓe kolliri ala taw mo rafi o yooɓi fittade mom docteur eɓe falnede kala nana darino dole mumen ponno e mbadi kay haɓade e handade oɗo rafi rousol noon ko rafi jawɗo rabde saabu kay so tawi neɗɗo gondude rafi o so ɗojji sarama walla foofi sarama walla so isli sarama e ɗum saabo daaɓodiral rousol kadi ko rafi jawɗo ko heeɓi barowo tigui jawɗo rabde kadi ko rafi barowo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sukaɓe étudiaji altine subaka altine hande sukaɓe étudiaji nokcot tawa mbaɗi sitting mumen woni moɓodiral mumen yesso ministère de l'enseignement supérieur ɓe garno noon ko woytade e wullitade kay nde laamu ngu yurnitto gonka mabɓe ha tengti e gurnam ɓe guuri e nder oɗon université ɓe kolliri noon e kala hitande e kala saaha budget ministère de l'enseignement supérieur budget on e ɓeydo no feewi kono noon e kala hitande kamɓe gonka mabɓe e nder université ji ne ɓeydo musde ne ɓeydo ɗum noon nde laamu ngu yurnittoɓe e ndina mbadi noon ko ɗon tigui police ari sariɓe sakiriɓe gaz lacrymogène teskama noon waɗi gañiɓe waɗi kadi nangaɓe hen ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen inspecteur régional de travail mo nokcota banggue hirnague mbaɗi tigui bindi taw ko lettre walla mbiyana note on neɗɗo ko wadde ultimatum wiide kay ɗo e balɗe jeeɗiɗi donc ɗum woni koɓe dokki ardiɓe orab sud banque biteɗo orab banque ne ittata ha laaɓa directeur mabɓe général orab banque ɗo e nder leydi Mauritanie biyeteɗo Pierre Marazot saabu kay ɓe kolliri oɗon yaɓɓi kuulal ngal article 10 ngal code de travail gendi Mauritanie kuulala ngal noon wi ko wonde kay kala koɗo so tawi ko étranger joguiɗo permis wawa kay jogade permis de travail e liggo e leydi hen ko ɓuuri lebbi capanɗe joyyi Pierre Marzota noon kañum kay ɓurtini yaɓɓi ngal noon kuulala ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni permis makko o golloto ko permis de travail taw ko expiré mo happu mum gasi ɗum noon ko balɗe jeeɗiɗi tan ɓe dokki ora banque yato itti oɗo directeur ha laaɓi e golle muɗum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni seno mem to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal jeunesse taw ko jeeɓe ex landa Pastef wiyeteɓe JPS ɓe jiiɗino yuɓɓinde aleda hanki o ɓe jiiɗino yuɓɓinde koɓe mbiyata kay FAP noon woni visite de proximité woni tigui naati galle e galleyel ko fade sensibilisation ɗum noon wanno ko sanga 17 heures ko police ji noon ɓe commissariat de Médina kañuma en mbari kañumen tigui gaari cariɓe cakiɓe ɓe mbaɗama noon ɓe mbanno moɓodiral mabɓe noon koto rond point tawateɗo sara poste mo Médina ɓe gaari kamɓe kala koɓe ɓorni tisortaji woni simisaji taw ko ni desina he waɗa hen nate Ousmane Sonko mawɗo mabɓe caggal de police noon wi tigui yoɓe caro yoɓe caako ɓe jaaha ko ɗon ɓe cali ko nden noon laamu ngu felliti hutorade doole sariɓe sakiɓe sakiriɓe gaz lacrymogène waɗi e mabɓe jeenayo kadi nangaɓe noon ɓe nanguira tigui ko wadde manifestation tawi alda e yamirore e wadde trouble à l'ordre public nangaɓe ɓe noon nawama to commissariat mo 4e arrondissement to leydi Sénégal ha joni jen ha to Kaolack accident musɗo waɗi e nder région de Kaolack tolno wuuro witego Sing aleta hanki jeeɗiɗi lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayya ko mini car kañum felmi moto Jakarta jollunoɗo sagataɓe tato noon hen goto ko ɗon wasi fittade mum ɗiɗo heddiɓe noon mbarmi hen barmanɗe musde no fewi ɓe nawama to hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass mo Kaolack
to Touba e nder cérémonie taw ko cérémonie taw ko cérémonie inniraɗo tigui semaine des patrimoine de Cheikh Ahmed Bamba hono biyeteɗo Serigne Bass Abdou Kader kañum woni joguiɗo konngol khalifa général de Mouride woni porte parole khalifa général de Mouride o holliri hen kay e nder jonde he o manti hen o holliri hen darde Macky Sall e golle mum paydiɗo no fewi wonande wuro Touba ngo o wi noon ko fati e golle yeru tan ko fati e golle mahagol juma biteɗo Massalikul Jinana Macky Sall horejo gendiɗi o wi tigui nanni junga e jiifa yaltini ballal mum taw ko ballal mum personnel xaalis mum keeriɗo laaɓɗo ko kene xaalis o ko 1 milliard woni milliard taw ko franc CFA ɗum noon taw ko ballal mum wona xaalis laamu ko xaalis yaltini e jiifaji muɗuma gam wallidde ko fati kay e mahgol walla ko fati e golle jumaɗe o holliri noon koye saaha kay laamu leydi Sénégal yaltino million ngaji sappo tawi kadi milliard uji sappo ɗina milliard uji no sappo noon tawi kadi ko ballal laamu ngu ko fati kay guila ko fati e wadde tigui éclairage e ko fati e assainissement juma ka koye gana sanga noon Macky Sall kañumne yaltini 1 milliard woni tigui milliard timmuɗo e jiifaji mum ballal ko fati e kaɗona jama o haalani ɗon kadi o holliri ko fati e mahgol université mo Touba e gan saga kadi Macky Sall yaltini milliard goɗɗo on milliard noon koko fati e ballal makko fade hoore fade tigui e khalifa général tawi ko ballal fade mahgol oɗon université o wi noon wonde Macky Sall ñaguino kay khalifa général on ɗaccete kay kañum tan maha oɗon université kono noon khalifa o holliri e gan saga yidde mum kay ko dendagal almuɓe woni talibé woni kala nde waɗat hen junggo mum beele kay so tawi walla ɓuural woni hen ene wawa hebde kay e nono holliri kay joguiɗo konngol khalifa o woni porte parole de khalifa général di Mouride ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen ñande jamma aseta jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ko umminoɓe to stade Lat Dior taw ko yanoɓe tawtorede final régional Oscave mo Thiès ko ɓen tigui tawi e nder caniveau goto sara école élémentaire biyeteɗo école Moda Kane to Parcelles Assainies commune Thiès banggue funnague ko tañon tawi bebbeyel ene wedda e nder caniveau bebbeyel nguel ene woya ko ɗon tigui ɓe mbawi yaccade kayende ɓe gaari haaɓe latini ɓe gandi tigui ko bebbe ko ɗon ɓe noddi police ɓurɗo ɓattade police noon kañum noddi tigui sapeur pompier en ko sapeur pompier woni koni koɓe faabu kañumen jaltini guel ɗon bebbeyel e nder caniveau ɓe nawi ɗum to service pédiatrie to hôpital El Hadji Amadou Sakira Ndiéguena mo Thiès ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ziyara annuel woni ziyara baɗo kala hitande to Léonan Diassène ɓoyata tigui ziyara o ummane hikka noon ko ñande 3 lewru février dartoɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ko ñande hen tigui ziyara o yuɓɓinte oɗo saaha joni noon Léon Diassane naɓe kalen tawe e keɓogal mawgal no fewi ko fati kay e jaɓɓade hoɓɓe mumen ummortoɓe nder jokuli leydi he kala ha ummortoɓe to Gambie ha e nder diaspora kala galle ñilam galle ceerna wona galle khalifa o noon e dendagal hafinaɓe juɓɓudi ene bismi dendagal julɓe kala e ummal islam kala e oɗon ziyara annuel baɗowo kala hitande toon to Léona Diassène ko leydi Sénégal ha joni hono no mbiɗen gardini kabaruji men to Bambey ko cérémonie waɗi toon tawi kadi ko hokkirde coktirɗe woni réception tawa kadi ko tottirde coktirɗe galle mahaɗo tawi oɗon galle ala ko mahira so wona kay galle yidde faabade ɗiɗon étudiant ji momɓe mbiyata maison des étudiants maison de l'étudiant galle étudiant ji ko maire Mbour noon hono Cheikh Issa Sall kañuma mahi oɗo galle o mahani ko étudiant ji Mbour naɓe janggoɓe to université Aliou Diop mo Bambey galle o noon ko villa mawɗo no fewi ene waɗi 17 suudu chambre tawa hen chambre kala kadi ene werta ha no hannirtini yidde makko e fandare makko kanko Cheikh Issa Sall ko safrude kay caɗele ɗe korki wonande étudiant ji Mbour naɓe e kala saaha keɓata e nder nder wuuro Bambey taw ko étudiant ji araɓe jokku toon jangde mumen o holliri noon woni fandare mabɓe kay oɗo projet tawa ko oɗo villa mo baɗɗo 17 chambre yidde mabɓe kay
kay projet o kay walla plan o ko era plus 3 woni tigi étage uji tati goɗɗini pawe dow makko beele kay dendagal étudiant ji ɗi kala moni kala ne heeɓa hoɗande mum hano hannirta ni o haalino haɗani ɗon kadi saabu o holliri golle baɗe ni wona to bambi tan kaɗata ma galleji baɗe ni ma heto Saint-Louis goɗɗi kadi ma heto Ziguinchor to Kaolack to Thiès e kala to université tawate tawa ɗiɗon université ji sukaɓe étudiant ji mburnaɓe ne tawe hen ma mbawa hebde koɗanɗe mumen hano hannirta ni kanko maire o kanko woni directeur général CDC woni caisse de dépôt et de consignation o haɗa ɗon tan saabu o rokkiɓe kamɓe étudiant ji mburnaɓe wonɓe toon to Bambey o rokkiɓe enveloppe taw ko 1 million on enveloppe noon ko atta e mabɓe walla nde ɓe ballititto kanko maire maire Mbour directeur général CDC kanko kadi woni président mouvement adema fof ko kanko Cheikh Issa Sall fof noon kanko Cheikh Issa Sall o holi kanko étudiant ji mburnaɓe kala étudiant ji mburnaɓe tawateɓe to Bambey kolliri weltare mumen mawde no fewi duwani momo kadi jettimo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha to Ziguinchor ciftorena musidɗo men sehli men duwanɗen ɗum hono ceerno Amadou Isaga Kebe nde Allah yurmotomo yafomo haalam aljanna kanko e mayɓe julɓe kala calminen dendagal hettiyankoɓe Zig FM sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena population mo gawo ɓe jalti e population gawola gullitima no fewi ɓe goytima no fewi kay comportement policier ji tawateɗi toon ene tampiniɓe no fewi ne kerjini gurnameje mabɓe ɓe kolliri ɗon e kala saaha policier ji ɗi ko contrôle mo ala hoore ala laaci ene tampiniɓe ne namdo haalisaji mbaɗa grate ha tengti noon ɓen dognoɓe autoji e dognoɓe motoji kala e saaha kadi policier ji ɗi so mbaɗi patrouille men kala moɓe nangi ɓe mbiyata tigui ma jomum yoɓa 50 000 francs CFA woni ujunnaje sappo CFA so ɗum ala ɓe cokka ɗum e mbadi garde à vue hande addi oɗon haalis kala ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde wallataɓe kay haaɓe ceerta e ɗeɗo caɗele taw ko policier ji ɓe nunɗani ha joni ko leydi Mali keddoɗen jiyan ha to wuuro witengo kalana ko wuuro fulɓe tawatego e nder falde Ségou e nder commune mo Sana cercle mo Masina toon ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi jani e wuuro ngo ñande jamma aset jeegom lewru janvier caggal juulal caggal niɓɓel futuru juulal futuru ko ɗon tigui ɓe jani e wuuro ngo ɓe mbari yimɓe hewɓe ɓe mbarmini hewɓe no fewi haysen keɓani bilan ɓe bonni matériel kewɗe no fewi ɓe gujji kadi gueɗe kewɗe e cuuɗari kewɗi ɓe gujji toon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe noon tawateɓe wuuro ngo ɓe Allah danduno kay jangu hewɓe ɓe dogui jalti koɗanɗe men goppi wuuro men jeehi dandoyde koye mumen koto tisitta paɗena e mbadi haɓade seɓɓitiɓe ittude dendagal ñonkota ha laaɓe nder leydi Mali fama woni force armée malienne en ñalawma jamma e ñalawma kala ko dariɓe kay e mbadi patrouille men haɓade seɓɓitiɓe aleda hanki o sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe ɓe kolliri wonde ɓe jiiti oto mo hinde pick-up ene rimdi matériel guerre ha timmi guila e pettelaji ha e kuure e dendagal pettoje ene rimdi ha heewi ene mofta less lekkini ñakka koote ko ɗon tigui ɓe jiiti oɗon pick-up ɓe jori hen bombardement ji mabɓe ɓe bonni pick-up o e matériel kala ha sori ladde ha joni ko leydi Mali keddoɗen jiyan ha to falde Bandiagara wuuro wiyetego Diangasugu ko wuuro tawetego e nder falde Bandiagara ko sagataɓe joguitiɓe jani toon kañumenne base militaire wuuro ngo altine hande wenɗoga sanga 4h30 ɓe kolliri noon enquête diajo udditama hen laamu ngu noon haalani bilan so tawi kay waɗi mayɓe walla gañiɓe ɓe kalani kadi détail ko fati e janggo ngu so tawi en keeɓi ko ɓurɗo labde ma en gartu hen habaruji men ɗemngal pulaar dongre Afrique jabɓonen musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama mi salmitima Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko dombiɗon habaruji men e dongre Afrique puɗɗoɗen ko leydi hono Mali caɗele gonɗoɗe hakkude leydi hono Mali e leydi Algérie puɗɗima yamɓude no fewi joɗiniɗo leydi hono Algérie wawi artude e nder laamogo ngo Bamako ñande aljuma 5 lewru siilo ujunaje 2024 e ɗen jonti ɗiɗi pawɗe hakkude leydi Algérie e leydi hono Mali ɗum ɗo dey ko wasde nanodirde ha addaniɓe caɗele wawde kay go foof noddidde joɗinir ɗum e leydi gondi ɗi kono e ɗo saaha dey ene mbawi wiide wonde ndiyam salligue
wisama e kunde maɓɓe ɓe mbawi nawdirde goto ɓoyata noon joɗaniɗo leydi hono Mali to Algérie wawa hono yaade toon to leydi Algérie jokkoya golle mum to Burkina Faso toon dey ko laamu ngu ƴetti kono pellital wawde kay ittande e kala liggotoɗo wona ɗen koppareje gam wallidde kay koto wiyete fonds de soutien patriotique ma fade ko équipement mum e ɓen hoɗoyankoɓe tabat ko gendidi madama mba wallude ɗumen no feewi hani e wona ɗen gueɗe gam kay wawde wallude ɗumen ha mbawa kaddi wono yitade koye mumen ɗum no wi noon ko Aboubacar taw ko naka Nabo ko on tigui wi noon jaɓorgal ko fate e koppareje leydi ndi ko on bayiɗo wi noon ma ɓen taw ko jagoto ɗe ma guittane joyyi e nder temedere e ɗen koppareje to leydi wono Niger toon dey ko civil en mbasi ɗon on pitale mumen e caggal kadi ɓe jiita e taw kadi koye perɓodiral hakkude kay kuniyankoɓe leydi hono Niger e ɓen seɓɓetiɓe e taw ɗon ko laaɗe dow joore mabɓe taw kadi ko ɗen kure ñande ñalawma mawde 5 lewru siilo fayi e jeegom lewru siilo ujunaje ɗe nogas e tati hakkude mabɓe keerol hakkude mabɓe e Burkina Faso ko ɗum tigui wawi wonde toon bayi ɗum noon ko ɓen tawata ko woniyankoɓe ɓe mbawi hono bayide ɗum RDC Congo toon de ko woni ene jogui hono fayida mawde caggal kay e nde ɗin kadi haalaluji taw kadi ko leñamako e ɗin leƴƴi hani e wawde kay addude kadi firnaji toon e ɗin taw kadi ko province to de province to banggue rewo kiw hani e banggue worgo taw ko kiw e noonne kay e ɗin diwnuji goɗɗi kono nde Kasay en Katanga en toon foof ene waɗi toon hono caɗele caggal kay nde ɓe gummi e woteji mabɓe nogas lewru bawte ujunaje nogas e tati e wino noon ko haut commissaire taw ko woni ko droit de l'homme taw ko Volker andi kon turki wawi kono bayinde ɗum to leydi Libye toon de ko compagnie ni mabɓe hono national ko fate kono pétrole wawi kono bayinde dartini golle mum e oɗo saaha taw noon ala ko taw to banggue worgo ɓaƴango banggue hirnaji leydi ndi ɗum noon ko saabu ko ɗum ko saabi ɗum noon ko mouvement goto ɗe ɓen kadi taw kadi ko waw wullitoɓe ko ɓen tigui mbawi kadi hono bloc deɓe toon e lien on ligguey haɓe mbawi kon dartinde ɗum e oɗo saaha mo gonɗen ko ɗum de wonno ko ndeɓiɗen e kabaruji men e dongre Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo gam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkosan juula ama ha to galle Sar Abdoullahi Sar to ndulmaji Dembe Funeɓe ko on takkosan juula ha to galle Mamadou Ibrahima Sow to Madina Gounas e ko taari ɗum kala kabaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine paaɗena armée leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde leydi Russie weddima e mabɓe jamma beɗɗo 51 misila e nder ɗin 51 misile hen 17 misile machine aji mabɓe tawi ko machine aji mabɓe jaɓɓotoɗi misilaji mbawi heɓɓade ɗiɗon 17 misila ɗi bonni ɗumen ɗi bonniɗi kadi ɗi yettade to ɗi panoto ɓe koliri noon misilaji ɗi tobɓuno ko galleji taw ko bâtiment ji industriel woni tigui usine aji wondude e galleji industriel et militaire e nder région ngaji kewɗi tawateɗi e nder leydi he ɓe koliri kadi wonde ɓe liiɓi drone aji jeetati leydi risa nulduno toon taw koɗi hinde saher noon ko fabrication leydi Iran altine hande o laamu leydi Ukraine holliri wonde kay ɓe mbasi yimɓe tato e bombardement mo leydi Russe waɗe mabɓe hanki jamma koto Pakistan paaɗena police ji 5 joguinoɓe kay taw koye jeenoɓe koye police ji joguinoɓe nden ka ikisala ɓeena taw ko docteur eɓe waɗoɓe tigui ñakko oɗo rafi biteɗo polyomi kañumen mbasi piltani men altine hande
jeetati lewru siilo janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati kamɓe noon ko bombo tufono e nder werla mabɓe werla o fetti mbiɗen waɗi tigui police ji 5 hen mbasi pittere men waɗi kadi barmuɓe ɗum waɗi koto banggue o ɓaajo hirnangue leydi Pakistan koto leydi Liban paaɗen chef militaire goto jeeyaɗo Hezbollah o warama e bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbaɗi e mabɓe to banggue sud woni to banggue worgo wuro witego Herbet Selem ne tawe kilométre uji 10 hakkude mum e kerol hakkude mabɓe e leydi Israël koto guerre hakkude Gaza e Hamas uddirten kamruji men guerre hakkude Israël e Gaza walla hakkude Israël Hamas ko bombardement Israël naaɓe bombardement Israël nder Gaza ene jokki ha joni haydara ala ko usti hen sowona kay ko ɓeydi altine hande o noon jeetati lewru janvier ene tijja to Tel Aviv lamorgo leydi Israël ene tijja toon secrétaire d'état américain biteɗo Anthony Blinken gonɗo e tourné mum e nder Moyen-Orient addatamo to noon ko kaldigal hakkude makko e laamu leydi Israël beele kay eɓe usta bombardement mabɓe walla ɓe taaro ɓen wiyeteɓe jamureɓe woni civil en bombatteɓe kala saaha e nder Gaza goto e mawɓe Hezbollah pro iranien o warama e bombardement Israël e nder Liban sarakirol hakkude mabɓe to bilan noon mo ministére de la santé mo Hamas rokkiri ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni o holliri nogas e tati ujunere e capanɗe jeetato e nayo neɗɗo taw ko Gaza naɓe ko wasi pittali men so tawi ko barmuɓe noon ɓe ɓuuri capanɗe jeegom ujunere musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawan yiide nder banggue nete ɓotoje ko Saydou Abou Ba so tawi ko kedde Afrique nder dongre kedde robinet Afrique ko musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on